يتجمم بجار النبي وبرد لا وين ميديكم يسوكا برغال چرنم يتاكي جنا يمبر جانغا دفتر الحمد لله ما يتجمم بجار النبي وبرد لا وي همي جو أرني مسوانا نو النبي هاي غوتو دنيتا أدونا رموجر الحمد لله ما يتجمم والدنا محمد البشير بشر بالخير به سهير وابنه الحافظ بالقرآن بفيض جده أخي الفرقان حفظه الله عن الحساد وطالئا في كل ناد باد يا شيخنا يا وارث الفوتي بعلمه وسره الخفي خليفة لأسرة الأمري كاف مقيم زاهد صوفي فادع لنا مولاك بالنجاة عن كل ما يسوق للآفات جئناك قاصدين بالدعاء لا شك محسنين بالرجاء ندعو لك المولى تمام العافية آمين يا مولى بسر الفاتحة هذا والسلام عليكم ورحمة الله. تعال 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 ceerno ahmad o wi alhamdulillahi rabbil alamina ceerno o wi o salmini o juurima ceerno o salmini salminado to ɓe goni almuɓɓe maɗa ɗo tomin goni yiɗɓe maɗo tomin goni fofof maɗo minen fof leñol ngol fof tuggitulel calle yoroyaɓe berle e kala guure takkiɗe ɗon minen fof min gardi e yamirore mawni amen hono jinnaɗo amen o alpha ceerno alpha dental men france ɗo fof min gardi e gardugol abdoul wahab sow mawɗo dental makko ɗo e France min gardi e mawɓe dente ɓe to Sénégal to Alhassane Khalidou hono kaldo e mon ɗo garagal ngal ɗo noon ko salmindema e juuradema e laardema laara en min teskoma teskoɗa en min belto min dahmito naata e terɗe amen naata e nder mbuhuji amen battino toon bale emin daña barke Cheikh Oumar emin tuyano yiide Seydina Cheikh Oumar emin tuyano yiide ayawo Seydina Cheikh Oumar emin tuyano nande sawtu Seydina Cheikh Oumar emin tuyano nande wasiyaji Seydina Cheikh Oumar alhamdulillahi rabbil alamin gila Allah adduma haɗo komin tuyano ko fof Allah ittini min enen fulɓe min kalami ko fulɓe haalde julɓe fof nde ne jogii jomum so tawi ndenti wiyama Saykou Oumar wi on wi ne foti heɗede minen noon ko momin jiiɗi momin gondi momin jakori min dawdi e muɗum nayi min kañumne mo ganduɗa nomin mbayi e mum ni on ko noon wayi toon woni ceerno Amadou oɗo e settanademo kanko ceerno Amadou so tawi o dawi dawol omo dawana bawɗo wonde fof so tawi o addori oɗo ceerno Alpha ko joguino fof addini jomum o heddani goɗɗum sabu ceerno Ousmane Daouda o e ceerno Bocar Daouda o ceerno Ousmane Daouda o jibini ceerno Djibril jibiniwo ceerno Bocar Daouda jibini ceerno Ousmane jibini ceerno Alpha oɗo woni mawɗo galle o minen komin almuɓe mabɓe mbiɗa siftamo kanko ceerno Amadou nde o wi min gari min gardata maɗa nde oyi so mbiɗa andu seɗen gandodiri mbimi eyyi min mbiɗa andi mo kadi ko noon tan foti waade kono teskuyo goto tan o e miro wonno mbiɗa nodda to radio miro ɗo yomi ari mi waɗa yewtere kadi mi calminmomi min de komi nodda ɗo radio miro ɗo ɗo watta woni yewtere mboɗo yiiɗi dokka mi waggino wiyete wasiya
eko jahanmi ko o yimanimi jimmol gotol sen coodima tan e pular o wi sagata de ɓuri moƴƴude e ñorande mum tan koko wallitta windere nde inna khayra ma atana wa sammara lahu lfata ma fihi naf'un lil wara jaññimi e nden ɗon yewtere ko ni o wino ko wino nden ko e ɗum tan o wi joni ina tindini ko gonnoɗo nden o tan woni joni Cheikh Oumar noon yoni fulɓe yoni fuutankoɓe ittudemmo taal o joƴƴini o wi min jettetemi ko fuuta bitemo Cheikh Oumar fuutanke o istiara ene yoni ngol ɗo konngol kalluɓeɗo kono noon ene yoni ene tindini nde waɗi noon gueɗal ngal Allah rokkimo ngal e ko jogui ko e ko waɗi ko wadde so tawi ceerno Amadou a wi yomin ɗoftodiri e maɗa aɗa salmina ceerno Bachir ko yiɗi toon nela toon min noon haɗimi ittude tegadam nde ceerno ko beela teskoɗande mi fintan mbanmi nde ɓe mbaɗatmi nde jaajendi ndi jiyanmi hen ko jaajendi leñol fulɓe to koɗi e windere nde no sañorini ko dental leñol fulɓe ɓuɓri ndi ko sen denti kisen mosturu ndu ken abbiɓe juburu ndu ko ɓamtare ko Cheikh Oumar nodduno ko ɗum tegade nde yahata mbaɗmi nde duuɓi nogas pawɗi jiyaɗo Allah goto wiye Ousmane Ly ne jeeya to wiyete gonŋeji Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ari e makko ene jogui tegade wi mo tottu katante leñol adande yahatano Guénès nde yahatano wono nokkuji hande ene yaha foof koko wonti yamirore haɗimi ittude nde ko mbete teskoɗade min calminima min juurima min jaarima e min ñaagui kadi duwaw mbiɗo woni e windude deftere e gurdam ceerno Djibril mi holli ɗum ceerno Amadou e ɗemgal pular beele yalta kadi leñol ngol ne wooda ko naftori hen e min jogui kiram beele mo ina anda nelaɗo walla ina anda Cheikh Tidiane walla anda Cheikh Oumar e hohoɓe waaɓe noon ko ma o taaroyo tan haw o molto e ɗemgal jananal tan nde o anda o bandiko ɗum ko kiram amen wadde yo winde e pular yalta emin ñaagui ɗum duwa min ñaagui ɗum e ballal e min duusino hande ko ceernajo o arde ɗo maɗa ɗo kadi ko kalanɗamo ko pop min ceetima ɗum min tawaka ɗum to min jaadi e makko fof mamin mbimo siftor ko ceerno wino makko minen noon jiidi mi jeyda ndendi fofof min ñaaguima duwaw kadi e inde leñol ngol nde Allah rokkata leñol ngol jaam Allah nawra ɗemgal ngal yeeso ko onon noon Allah ardini amin belti e ɗum emin jona e ɗum amin ñaagui duwaw haade yiɗande hoore mum wona añande bandum amin jiiɗi so tawi dente ɗe ɗe mbaɗama on jooɗima hen onon ɓe Allah rokki haaloɓe keɗaneɓe kaale pular leñol mon nana goɗɗo nanora hen so tawi ina nantine micro ji ɗi yo ɓatto kunuɗe moɗon ɗe pular o yalta hoto so wona ɗum so a haali dande less e pular nantinowo nantini dande dow e jolfe nanete tan ko jolfe ɗe fulɓe ɓe ɗawe koɓe jeyno ko ɗum ko onon min kaala ɗum onon min ñaagoto ɗum gacca noon hakke saabu no kaldumi ni e ko noon mbawrumi kadi so tawi neɗɗo jooɗima e yeeso safrinke mum docteur mum so hollirani ɗon ñaw makko so tawi o yeehi rafi o wonno way ɗum ko kanko defi ceerno Amadou a jarama noon mbiɗa yinno huccodirde oɗo gorko mo ganduɗa so tawi yiyama wonko hollata a waɗi hande sababu ha ɗum ɗon waɗi dawol so dawi noon min somi dawdi e ceerno Alpha ala ko heddi ceerno Alpha kanani ko mawni amen enen foof jiidi koddi en jooɗodima hande e yeeso ceerno Bachir e yeeso Cheikh Oumar fuutanke oya so wiyama fuuta noon amin gandi ɓundu no woodi amin gandi pecce peccaɗe ɗe fuuta Tooro fuuta Jalon fuuta ha to fuutaji kaaɗi ko leñol ngol wirata noon so wiyama fuuta wona feccor ko foof nodda ɗon ko ɗemgal ngal min calminima min juurima min jaarima amin kalfinma Allah ko jeyɗa ko leñol ngol
amin kalfin leñol ngol ceerno amadou mi winoma noon mi wituma noon kadi e yesso ceerno mi ñaago ɗum ceerno e ko ɗum minen jinnomi ɓeydude hen Allah jarama on jarama ceerno eɗen jettirɗum Allah no fewi non kam mi tan o waɗanami duwaw oɗo o waɗano wongo fof duwaw dental ngal fof kono katante oɗo no wiiri mom yiiɗi heɓtindemo ni o wi honi omo yiiɗi noon ceerno ɓeydade noon wadde uddital hakkude maɗa e katante oɗo ceerno Ibrahima Kane goo ko gendiyanke o wi ko gendiyanke kadi ko gando ko laɓɗoriɗo ko moƴƴo ko dariɗo ko disponible e temps makko to omo heeɓi omo jogui jotto woni foof e nder diine to noddete to leñol ngol noddete so yettima tan ko foti wadde ko waɗata mbaɗi yiiɗi kadi omo yiiɗi o daña gueɗal makko e galle omo andi so dañi gueɗal e galle he ɓamtare galle o sabu ko Fouta wiyate kanko Fouta wiyata omo andi Fouta kadi ko Foutanke jiɗɗo leñol ngol adduma hande o wi ɗum woni o addimo hande fawmo e jungo ma o tottam o fawmo e juuɗe maɗa wona kadi ɓeyditare men enen jeyno wona udditare kadi o duwonomo duwonoɗamo ceerno alpha oɗo hono mawni men alpha oɗo caggal hande kanko woni mawɗo galle o minen amin keedi less makko amin keedi caggal makko kala ko wi ko ɗum min kaali sabu ko moƴƴo ko gando no feewi kadi ko noon way hewde muñal oɗo hiɗam mo windi ma ɓuuri joni ma won hitande duuɓi ɗiɗi omo windi ɗum ma won duuɓi ɗiɗi omo windi ɗum mbimo addanno min mi yimamo kono a yi hande Allah hoddiri kanko yo uddi Allah waɗi kisa ko kanko kisa uddi so Allah jaɓi so Allahu lamɗo jaɓi min pewni ɗum ha feewa min pewni ɗum ha feewa waji mbatta yimɓe ɗum yimɓeɓe mbatta yimɓe ɗum naata hen e dow yamirore ma worɓe eyyi ko mana koɓe bakane cokaɗe ala ko woni coktirgal ɓeɗo sagataɓe so wona noon jarriboraɓe sa jarribima tan yaltat jarribugol ngol so jomum haali nden gandata ko woni nder hande he o wi oɗo mawni men oɗo alpha hande hayso daƴƴama omo andi ko woni nder mum o nani haala makko o wi omo jaɓuma yafere Ibrahima ko heddi ko mbiɗa ko mbiɗa jogui ayiba noon ayiba o so neɗɗo wondi hen ayiba mum so neɗɗo wondi hen ayiba mum yo haalane goho mi hewani telfinde neɗɗo ɗum ko ayibam ɗiɗi sa telefoni kam so wona mbiya joom tangade joom tengade sen ceerno Amadou ɓaade wi mbiɗa ko yomi teskoro ɗum teskoroma tengade mbiɗa wawi haldude ma duuɓi annabi Nuhu mi ronka anduɗon jiiɗum taw mi ronki anduɗen jiiɗum ɗen joguiɗin ayibaji ɗiɗi e balla kam hen somi telefonanima wota tefto kam sa wi telefoni kam a haali indema mi wima hola an holi an mbiya kam en jiidi laabi kewɗi ala wota tefto kam kam joom tengade ɗon kam mami andu hande ko an woni an ɗum saɗa wadde mum taamu mbaɗe o halfini kam ɗum temmin mbeɗa andi ayibam o téléphone kam janggo walla laabi kewɗi mi wiya ɗum min de mi andama aɗani ɗum so ɓooyi so wona neɗɗo mo Allah reeni jettiɗo ɗum hen ina wawi hamiyatu heɓa ɗum taw ko gonga kadi are neɗɗo goho are mum ɗiɗi are mum tati laabi kewɗi a yewtide mum eyi aɗa foti andude sawtu mum bom kono sa wi anda so tawi wona mo Allah reeni himmirani wiyata ko o himmirani kam tan taw ko tagodi Allah bi goli nabi nulaɗo Abdoulaye Diop labi nulaɗo woli nabi nulaɗo ma nabi nulaɗo woli nabi nulaɗo julɓe fo tan labi nulaɗo worɓe rewɓe labi nulaɗo